Deftere annabi Hosiya. Hosiya emo jooɗi les laamu woyla jumɗum Urusalima. Emo noddira ɗum Biliyaminu ko Yakubu. Ko nden laamu Juuda ngu sankitake geɓe ɗiɗi faa ɗum waɗi duuɓi temeje ɗiɗi. Ta siftori nder deftere laamiɓe ɗiɗaɓre e ɗon ɗum noddi Hosaya o meta e mbattudi Allah, laamiɗo Israila, laamiɗo ɓurɗo halluki, bi'eteɗo Jarobon, laamiɗo ɗiɗaɓo ndi natti nder saɗɗum naa seɗɗa. E nder sare laamu maako e nder hitande duuɓi 1252 laamu Asiriyanko'en mawɗum ɗum sankiti Israila. A yi'ay habaru ɗum nder deftere laamiɓe ɗiɗaɓre. Hosiya yaadake yi'i ɗum e waroya. Deftere nde bindirama duuɓi 25 e waaju maako e bindi maako, ko nde e ɗum nandi e jimi. Deftere nde fuu nde siryorama geɓe tati. En ndaaru nji'en no deftere nde e bindira. E fuɗɗode Hosaya hokki habaru dow terugo e goɗɗo debbo bi'eteɗo Gooma, o gaɗowo njeenu. Ɗo en ji'ay Gooma iri moye debbo emo walda e worɓe feere-feere, ɓe teegal wala hakkunde maɓɓe. O danyi ɓiɓɓe tato. Ɗon fii sankitanakemo. Ko Allah wi'i Hosiya woni fuu e siya amana Gooma. Allah wi'i no teftaymo, o yoɓay nyamande wonde dow maako, o hollaymo yidde, o jogotomo nder amana. Ɗon ma Allah wi'i e wonnere e mo'irre ngal teegal e ɓiɓɓe maako ɗum fuu ɗum metama nder annabaku. Allah e holla sumpo muɗum o woodi e Israila. Allah e ɗon wono gorko jogotoɗo amana e Israila. O hisniɓe daga nder maccungaku, o waddiɓe to hossere Sinai. E ɗon o wa'di alkawal e maɓɓe, o wi'iɓe ɓe jogo amana ɗum o hokkata ɓe. E noon o yaari ɓiɓɓe Israila e leydi ndi o waɗani ɓe alkawal. Ɓe kosti fuu boɗɗum gonɗum nder leydi ndin, ɓe hokkiɓe ɗum, ɓe kuutiniri ɗum, ɓe mawnini Allah Kananiyanko'en bi'etenga Ba'al. Ngam noon Allah monnaniɓe, o nefi ɓe, o yoofi alkawal e maɓɓe. Israila warti debbo seeraɗo, o nyumi waɗuki noon, amma o tokkitay Israila, o hestitina alkawal maɓɓe e maako. O wi'u noon ngam yidde e yurmende e aadilaaku maako. Hosiya ekkitini, o holli ɗume woni maana majum. O wi'i nga taari umminki hakkilo Israila. Ɗum waɗay gongol lenyol nyaama ɓe konu, yaara ɓe massungaku fuu e noon. E woodi kammude nyalde go'o Allah jeymiraawo hisnayɓe. Ko nyalde nden wara ɓiɓɓe Israila no tuubay, ɓe so'o to Allah, ɓe jagganomo. Ɗon ma o ɓeydi wiiki o hokkayɓe laamiɗo kisnowo daga nder lenyol Dawda. Laamiɗo o warday e barka mawɗum daga to Allah. O fuɗɗiri e tindinore dow ko deftere nden saawi. Ɓiɓɓe Israila ngañi Allah, ɗum fooɗaniɓe torra Makka. Alkawal ngal Allah waɗaniɓe woni yidde e yurmede. Ɗum bo ɗum ɓuri sembe hakke ɓiɓɓe Israila. Ngam noon nder geɓe koriɗe e deftere nde na Hosaya windiri jimi, o hokkiɓe hoore haala wiiki ɗum nyamande. Nder geɓe ɗiɗi ɗe o waggini ɓiɓɓe Israila nder konde wagginore nde timminiri e kammunde nde yurmede Allah e boɗɗum garay ɗum ɗo yeeso. Ngam noon nder suurawol 4 yaaki 10 Hosaya meti dow siya hakkilo ɗum ɓiɓɓe Israila. O wi'i nde ɗuuɗi yimɓe Israila ɓe mbaɗa siya hakkilo nde dow andal maɓɓe ko dow siya andal. Ɓe paamay ko Allah siryaniɓe. E nder ɗemgal Yahudankore andal e noddire yaada ɓuri sembe andal ngal hakkilo. E ɗum holla dow neɗɗangaku e sumpo nder andal. E ɗum feerotiri e famtuki tan. Ɗum woni ko ɗum noddirta andal gongawal ngal goɗɗo andata. Allah yiɗi Israila ɓe keɓta kamɓe ɗum ɓeye hakkunde sumpo maɓɓe e maako. Ɓe anda yidde maako to maɓɓe e yurmede nde o woodi ngam maɓɓe. Ɓe ngaylita ɓerɗe maɓɓe e yonkiji maɓɓe e yidde maɓɓe. Ɓe ngartira ɗum dow maako. Ngam noon Hosiya waɗi e wiiki eɓe jaggano Allah, ɓernde maɓɓe wala ɗon. Emo holla ɓe no ɓe jeɓirta dokaji 10 ɗi Allah hokkiɓe. Eɓe ɗala hallende hakkunde maɓɓe. Ɓe ngoodi haykalihon pamaron
ɓe menatta nder maakol eɓe sakkana Allah wono saɗɗum wala, amma e woodi saɗɗum. Eɓe kolla jikku naafikaare, ngam kamɓe ma ɓe jaggano allahol fewre. Emo wi'aɓe nde ɗuuɗi, on ngoodi sakkille Ba'al nder ci'e moɗon, haa nder Betel e Gilgal e kon ngoodi. Naa ɗon tan, on kokki ko'e moɗon to allahon kon. Hosiya nde ɗuuɗi emo haɓana Isra'ilanko'en, eɓe kokka hoore maɓɓe to ardiiɓe siyasa leydi ndin e higaaku maɓɓe leydi Masar edi Asiriya, maimako ɓe kokka ko'e maɓɓe to Allah, ngam o reena ɓe. Eɓe jiɗi ɓe koora ko'e maɓɓe wono leƴƴi koriiɗi. Mansotoɓe sooji'en leydi maɓɓe, Allah wiɓe, mi waroyay mi sankita on, ngam mi munyani on ko neeɓi. Asiriyanko'en ummanto on, ɓe jaaɓina leydi moɗon, ɓe pilo on nder wonde yeɓre feere. Allah bagginiɓe. Hosiya hokkiɓe habaru dow goɗɗum ko waɗuno ko neeɓi, dow goɗɗi yaaqiji maɓɓe. Ɓe koolakino Allah diga nder ɓiɓɓe Yakubu, woɓɓe maɓɓe peɓi. Ta siftori nder deftere fuɗɗode suraji 12:2 faa yaaki 12:3, o meti dow umminki hakkilo ɓiɓɓe Isra'ila nder ladde. Ta siftori nder deftere limgal, e ɗon o meti dow laamiɗo Shawulu giɗɗo hoore, o ardi ɓiɓɓe Isra'ila yaaki halkere. A yiyay habaru ɗum nder deftere Sama'ila arandere. Hosiya holliɓe iri jikku woɓɓe ardiɓe to ɓe sela e laawol jikku maɓɓe. E ɗo iri nde kammude Hosiya woodi to en jiya e nder suurawol 3. Allah waɗay fii goɗɗum kesu, o hisnayɓe, o wartira sumpo maako e maɓɓe. Geɓe ɗe ɗiɗi e noon nde timminiri nder suuraji maaje. Nder suurawol 11 en ji'i goɗɗum belɗum, jimol ngol e ngol holla Allah ɗum baaba keɓuɗo yiɗde. O elti ɓiɗɗo maako Isra'ila, o hokkimo fuu jawdi ndi o woodi. Ɓiɗɗo on mawni, o ummini siya hakkilo, o waylitani baaba on, o huutiniri jawdi ndi baaba on hokkimo. E nder jimol ngol ko Allah yiɗi heɓaaki, e nder sarel ngel ɗum nawnani Allah ɓernde. Allah waɗi alkawal, o wadday woɓɓe ko nayɓe ɓe. Ɗo ɗum nawani Allah, nden o wi'i, mi huutinira yurmende am e moƴƴere am, mi yaafanto ɓiyam, mi hollaymo enɗam. O wi'i, no waɗata mi tampa mi hibina Bilyaminu? Ɓernde am naawi, ngam noon mi findini yurmende am. Nde Allah waɗi ɗum fuu dow Isra'ila, Asiriyanko'en nyaami Isra'ila e konu. Isra'ilanko'en jari torra, Allah bo ɗalta ɓe noon, o hokkiɓe kammude. En jiyay ɗum e ɗo e suurawol ngol natteten. Hosiya noddi Isra'ilanko'en ɓe tuuba, ɓe so'oyo to Allah maɓɓe, ngam emo andi ɗum tabbitata haa abada. Sai Allah wi'i, to nyalde nde wari mi yamɗitinayɓe, nawnoɗe maɓɓe fuu mi hoynay ɗum, mi hollayɓe yidde, mi rimɗinaɓe. Allah tindini yamɗitinol Isra'ila ngo'ol wono lekki pe'aaki, ki wilitay haɗi maaki no ɓeyday nattuki leydi, lisse kesse no mbangay, ki hokkay ɗowdi, ki rimay ɓiɓɓe, ngam leƴƴi duniyaaru fuu. Ngal alkawal woni ngal Allah waɗanno Ibrahim, wiiki Isra'ila wartay barka ngam leƴƴi duniyaaru fuu. Sai Allah wi'i, ɗum heɓorto e laawol moƴƴere Allah tan, jamɗitinol ngol Allah hokkata e nawnoɗe ngam hakke e yittaare gonɗum nder ɓernde neɗɗo. Allah hollay yimɓe maako yidde, kamɓe ma ɓe jiɗaymo. Ɗum woni ko alkawal ngal hebbinta. E timmode jimol ngol en jiyay wolde nde deftere nde timminiri. Eɓe ɗon bo ɗereji bindaɗi. Binduɗo ɗereji ɗi woni Hosiya, o windiriɗi nder gimi ɗi bo e giɗime tamma an jangayɗo ɗi. O wi'i, moy woni mo hakkilo o pamtayɗo e nder bolinde Hosaya e jimi maako. Laawol Allah ngol dartingol, aadili en e jaha nder maagol, amma umminɓe hakkilo eɓe ko'e satuɗe ɓe pergoto. Binduɗo o baggini ngam ko moye heɓta jimi ɗi ndenno iriɗi Yahudanko'en bindaɗi nder laamu Isra'ila woylaw, e ɗi kolla goonga ka Allah e jikku maako e ko o yiɗi, ngam ko moye ɓi neɗɗo. Sarel ko Allah waddata aadilaaku dow hallende e ko woni nder ɓernde maako, o yamɗitina, o hisna yimɓe maako. Ɗum woni ko deftere nde Hosiya saawi.